alasido to daro dago odia to walabe ai alaji hande awara be hore mai to andino banina se to awari bangalo mi hautano nonna e wallahi ama mimma diga bawo on dilli on nasi duniyaru mi labbitimo mi harapelo yimata do fu heba mi hauta mo bangal be mi naturo ai mi mami vasmiti ai ai wo odan ha gondere ai wo ya ham ha gondere ato anda ha gondere be vi wa ido ho ye o yimata haji meta do mi yido ton fu mi heba mi larimo sam mi labbitimo so sam mi yemo wallahi ayya wala ai bi wala amma wala damo mi hauta be e wala ai be meti so sai wala ai be Allah barki da meti so sai merci beaucoup mi sani to so ba da goto mi ngati mo sani to do ka wala ai be